Voilà, merci, merci. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Mi hiwroma kala inde mum e yettoode mum. Mi lanndo si woni fof hewte e jam. Haray minen kadi min hewte e jam. Haray la lanndo hannde kadi en hewti ko émission men Article 224, DJ Lamzo, ɗon anndi tous les mardis hiɗen ɗo émission men DJ Lamzo 224, ɗon anndi lagene fii fof. E hannde noon haɗde man no invité ɓe anndanɗaa hoore ma. Hannde ko fii débat wallum anndanɗaa hoore ma, wallum DJ e wallum ko hono DJ ɓe woni hiɗindira, ko honno avantage pour DJ. Parce que anndi huunde nde gollata nden, ko il faut que annda fii mayre. A faami? Wonde huunde, kala huunde nde waɗɗa nde, il faut que annda important mayre, ko honɗum nafi. Na mi jokki tun huunde aɗa mi annda important mayre walla goɗɗum goo. Haala en salminen kadi wonɓe ko technique ɓen kadi, kamɓe kadi salminen fota fota wona seeɗa. Salminen kadi wona régie Giɗo Jaman TV, salminen ɓe fof ɓe ngacci haala e gooto. Haray hannde kadi hewti ko Article 224 DJ Lamzo. Haray langin noon may ndaaren morceau goɗɗo arten ko plateau men Article 224 enen e invité ɓe men ɗon anndi. Régie sa paari ɗo may ndaaren morceau goɗɗo arten plateau 224 DJ Lamzo. Ok. Voilà, voilà, merci. Haray anndi de mbaɗi invité ɓe hannde. Enen DJ Ibou, hade ko DJ Yaya Junior, wonde ɗen invité e DJ Ibou, mais DJ Yaya Junior waawal hettagol. Landi noon hannde, kanko o waawi noddugol ɗen. Mi waawa mo innugol mo. Assalamu aleykum, DJ Ibou Dof Dansa. Mi anndi noon Dof noon anndi, woɓɓe inna Dof ɓe ngaray. Kono na anndi Dof da, no anndi woodi Dof jikkuɗo, no woodi Dof kadi feetuɗo. Ko honno woni noon tawa? O singo ma dutaade noon tawa, ok. Maanaam ko ɗum ɗo woni haray Dof e nder hakkunde yimɓe ɓen quoi. Bala mi feƴƴa yeeso, lan hiwro gooto be innde mum e yettoode mum d'abord. Mi hiwro gooto be e mo kala ko wontiri o. Haray min wernaama ɗo hannde, haray wo ko saɗi amen ko tooli, min iwi ka amen, min ari ka amen. Haray Jama TV no weltana fota, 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 fota e wonɓe men e ndaarude. Ok, en tant que DJ Ibou, lawayningol, c'est la première fois aɗa invité Jama TV, c'est la première fois aɗa jooɗo télé, walla ou bien woni no habitude ma walla? Non, c'est la première fois, ɓay ko wolugo goonga, c'est la première fois aɗa jooɗaade télé, mais huunde nden fof ko sabu quoi. Ka huunde fof ko sabu taw ko ñaami ɗo ni, haray ɗon écran ma o an ko to écran ma o woni, haray ɗon ani huunde fof no woodi. A faami? Ok, may ndaaren tati tati arte nga. Voilà, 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 merci Labe Sare, ɗon anndi Labe Sare, Teli, Teli, Teli. Ça c'est Teli, Teli, ça c'est, haray vraiment oui, anndi la Labe Sare, ɗon anndi vraiment neɗɗo daali, kankadi mo mari histoire, mo mari jaar jaar, neɗɗo mo alaa jaar jaar alaa, neɗɗo kala waɗɗo huunde nde yombe ma o anndu moƴƴata e ma. Nit moom, il faut que nga am loo xamante ne loo rêvé ak loo sonn, loo sonn, loo sonn, loo sonn ba nga yegsi fu nga yegsi. Noon la, mais ta tun waɗi piw, a maaya e tinna. Ok, haray numéro téléphone a jooni no ɗon, on nodde ko 78 106 82 38, ɗon anndi DJ Lamzo Article 224, hiɗen ɗo. Hannde émission men Article 224, DJ Lamzo, tous les mardis et tous les samedis, hiɗon anndi ɗen ko émission men Article 224. Wa DJ Ibou mi aray ma, DJ Ibou, parce que sa ndaari débat ko weli, hara ko ɗiɗi walla tati, mais noon lawandi e nduɗa men fanda. A faami, hara kadi yo Allah waɗ hara invité jon kadi hara ko dow jam woni o hawtal ɗo hannde. A faami, DJ Ibou ko honɗum waɗi ha jooni ta fay buy DJ ɓe jooni. Tenti noon débutant ɓe ɓen. A yiyata jooni fayde ɗo no wallindire fayda walla goɗɗo invité e ɗo jooni hannde goɗɗo, o yaya to, o yaya to. Ko honɗum watta ɗum ɗo? Ah, ɗum noon min la waawi innude ko entre men enen woni quoi. Parce que hannde o alaa ko ari tun woni ɗiɗi. Huunde fof ko go'o on fuɗɗorta si ara ɗiɗi. Tu vois? Jooni artiste ɓe ɓen no wallindirde, enen DJ ɓen kadi en dowa wallindirde. Wallindirgol men ngol woni honɗum? Woni ko anndanɗaa hoore ma wallindirgol ngol hara en jaɓaali waɗugol buuhante. Te waɗugol buuhante o no ɗuuɗi e men. Te ɗum ɗon en dowa evitugol ɗum ɗon. En dowa wakkilaade moƴƴa, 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 moƴƴa. Wallindiren no yaara yeeso. Parce que hannde neɗɗo si a alaa vision a waata yaade hay nokku. Neɗɗo kala ko fuɗɗotoɗaa o ko il faut que visa goɗɗum. Ina ala waɗude ɗum ɗo fii yo mi heɓu ɗum ɗo. Mais na maƴƴu tun, ina waɗay ka wawata. Tu vois, DJ ɓe no ɗuuɗi, artiste ɓe ɓe no ɗuuɗi, mais fof dal ko respect on jippina hoore ma. En fait kadi yaada e jama, parce que neɗɗo ko kala ko no fotata fodde o, ko neɗɗo tu wawɗa wonude. Il faut que cippina hoore ma yaada e jama on. Haray dal min ko ɗum ɗon mi wari ko mi yewta DJ, enen DJ ɓen. Ok, DJ, gonga, kammo dal ka jogii ɗum wonde ala jam. Panje ɓe kam ka ɓe ndaarde en direct, salminen noon kadi wona Jaajan Ummu depuis Italie. Ɓe Italie ɓe kam ka vraiment ɓe jooɗi ɓe ndaarde en. Diaspora fof no ndaarde en, wona Gambie, Guinée Bissau, Europe, dal ɓe accaali hay gooto fof no ndaarde Jama TV. Andi Jama TV ɗon moom ino partout dans la Sénégal, ino partout dans la Guinée, ino partout dans l'Afrique, ko Afrique inna. Afrique ko Afrique. Carton ko gooto. Alaa heen ko carte oɗo e carte oɗo. Ok. Voilà, Régis ari ɗon, ara e may ndaare morceau goɗɗo goo kadi arten ko émission men 224 DJ Lamzo. Ɗon anndi tous les mardis ko ni wonirta. Tous les mardis ko ni wonirta. Ay ga. Waylo tati tati ɗon anndi kan kadi naane ko kanko jonga ko kanko men anndi tati tati. Vraiment ko watta kono fof no laaɓa ɗon anndi hannde kadi DJ Lamzo arti 224. Parce que woni kala ko watta dal ko wakkilo. Waɗa réfléchir, annda ko jokkuɗa kon no mbaɗi important. Ko annda kadi ko wonɗa e ko, anndi neɗɗo so ala vision walla so ala ko miijiɗa e ɓanndu ma ndu walla ko miijiɗa e hoore ma nden a wata yewgol. Parce que neɗɗo mum kala ko a woni a jokkiri hunde pagaye walla a jokkiri hunde fijundaare ko haa seeɗa yahata ta wajiti. Hannde tati tati. Sa yehi ko makko, hade ko joyi ko makko, ko salon o yaltata o jooɗo, o nannga artisaaji makko ɗi yewton. Kanko haajaaka e ɗum, kanko da ko mission makko ko musique on, musique on, musique on, musique on. Ko noon. Ok, voilà, merci. Haray kadi ɗon anndi invité jon hewtino. Ɗon anndi hannde moom ko wallum, wax dëgg Yàlla moom, DJ nouveau génération o hannde woni ɗo. Mardi prochain, ko DJ Yaya, DJ Jer, DJ Boss, DJ ɗo DJ. Mardi prochain. Ɗon anndi noon hannde noon, hannde noon hoyno e ko DJ ɓen hannde. Haray mi waawi ɗon hirogol ɗon, DJ Yaya, DJ Yaya ko ɗiɗo. No woodi original, no woodi chinois. Jooni ɗon anndi noon, junior on e original on. Mais original on hannde araali, ko junior on ari. Haray mi waawa mo innugol assalamu aleykum. Yaya Junior. Waleykum salam, DJ Lamzo. Aha. Haray waaju kam e ɗa téléspectateur ɓen ɓe ndaargo Jama TV. Haray miɗo yuuro fop, mi acca hay gooto. Haray la weltani on. Ko ari haa mi hewti ɗo, lan ɓurti kay weltaade. Ɗum ɗo tun ka no ɓeyda lan courage kadi e piiji buy ɗi mi woni waɗde. A faami? Min moom la weltani fop, surtout ma DJ Yaya e DJ Lamzo. Toujours la weltani fof nani. Voilà, merci DJ Yaya Junior. Yaya Junior. Anndi ko DJ Yaya l'homme de Bombaj e DJ Yaya Junior. Ok, DJ Yaya, la wayno ko c'est la première fois hiɗa arde hannde ko émission. C'est la première fois hiɗa waɗede invité de télé ou bien woni noon, beneen jour a meeɗaama invité de? Non, min de c'est la première fois hilan jooɗaade e télé. Ɗum kadi, ko waɗi ɗum kadi ko sabu ma ɓuri lan waɗde ɗum, addi lan kadi quoi, a faami? Parce que kadi vision mo mi etti on, lan anndi ko weltaare e welo welo. Gila mo jona ko weltaare e welo welo, Yaya Junior, ok, ma na anndi affaire on. Affaire nda na o joga, parce que hannde ɗo, e ko émission mana nda warma, vraiment ko émission ɗo noon ɗo waɗede gila ɓooyi, hannde noon Allah waɗi o waɗi mo, parce que hannde sa ndaari wona DJ ɓen, tentino wana nouveau marié ji ɗin. Anndi nouveau marié ji ɗin, kanji si niɓɓi tun, haray moy lool. A faami? Ok, voilà, c'est la première fois ɗaade émission télé. Anndi wona haalaaji fof haalete, mais noon no woodi moƴƴereeji goo ko maaji kapiteeji woole. Hannde tawi ɗa joɗɗo e clim, ɗa joɗɗo e écran ji, huunde fof no woodi sabu ko waɗi. Mais hannde sabu hewti ɗo, anndi naɗe ko golle ma ɗen addata ma e ɗum ɗo. Neɗɗo sa jokkino poñe paña, a yehi denna booji tun, e denna booji tun, hawruɗa e peeraaji tun, e denna booji tun, hawtaano ɗo hannde. Est-ce que a faami? Sabu on ɗum première chose o hewtuɗa, wonɗa invité de, a waɗino anniversaire ma, Soweto, a Jama TV déplacé ke ɓe yehi. A faami? Ɓe yehi, ɓe ƴettinima feno naasi, laɓaama, ɓe yehi, hayde jama on ɗuuɗaali, mais a heɓi ber yerma o. Parce que huunde fof kala ko forsuɗa o a yanay. A faami? Ok, DJ Bou, lawaynugol, nanen, won ko débat ɗo woni ɗen fii affaire jama wallindirta. Parce que tan ndaari wona, enen DJ ɓen e hoore men, no woodi welduɓe, no woodi ɓe welda. Ɗum noon ko honɗum watta ɗum noon? Ko affaire geemo watta ɗum noon, walla ko affaire jalouyagal ɗum, walla ko affaire honɗum watta ɗum noon? Mi arta e ma haa jooni. Ɗum noon ko mi haalan ma ko rek. Parce que hannde, hannde ɗen jokka huunde nden, en fof jokken huunde wootere, mais ronken nantondirde e mum. Hara an, manam, sa waawi ko mi waawata rek, min la waawma añirde sabu ɗum ɗon, ma min mi waawa ka waawata, Ɗa waawi lan añirde sabu ɗum ɗon. Tu vois? Te huunde nden ko mi yewta ko rek. Hannde, hannde, si en nanngindiri, ko ɗon ɓurata moƴƴude e men. E diike mo bee yahani hoore mum. Jooni noon ko nanngindirgol ɗon, parce que so a yii jooni, buy tawi no nanngindiri, mais hannde min DJ Lamzo mi waɗa anniversaire ɗo, mi envoyé na ma DJ Ibou. A ndaale ko invité DJ Lamzo, inna, ah, kii dafa soof, man duma ko jàppale. Léegi yow sa anniversaire ba mi ñetti personne, cinq personnes, yow daanu ngasi. Ka. Waaw, ɗum ɗon no waawi wonde. Ɗum ɗon fof. Mais jooni, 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 ɗum no waɗiraaka. Ah, hara jooni ko na wallindiral moom, parce que ɗum ɗon na wallindiral non. Parce que sabu no min e wallindir. Kala ko yahuɗaa wo, hay min so mi alaa ɗon, yo waaw wasilan ɗon. Ko ɗum woni wallindiral ngal quoi. Mais hannde, hannde, exemple, se won jooɗike ɗo e yewta e fijen jalen, sa luttide woɓɓe goo, ko inata, a, kaarijo ko ni wayi, kaarijo ko ni wayi. A, haray matière business o yaaraali non quoi. Ko ɗum no waɗi si lan inni e wallindir. Wawi, premier chose ɗum gonga ma ko wallindirgol. Wawi DJ Yaya Junior, mi arta e ma. Mi wallu. Abbo, mi arta e ma, ko hawjuɗa? Ah, ni mi hawjino woni jaabagol ngol. Waɗe doy. A jooni sa woli, sa woli jooni ka alanda ka aray kono. Eyi, aray no. Ah, ok, ok. Hari téléphone hannde no waɗi ligne, no set, no woodi no ko waɗi téléphone on, sina ɗum aray no. Ha jooni ɗo wawi waɗgo hésité, 78 116 82 38. Mais hannde haray jama o yaafoto fii appel ji ɗin, lawaynugol, mais ha jooni lan anndi télé no jooɗi no partout no ndaareede. Wona ɓe Grand Yoff, ɓe wona Fatima Grand Yoff, Aïssa Grand Yoff, kamɓe kam salminen fota fota, wona salminen wona Mamoudou Grand Yoff, wona ɗon ha e Liberté 6, ɗon ha e Campional, kamɓe kam salminen ɓe fota fota. Wona ɓe Grand Dakar ɓen kadi, e rond-point G2, e King Salman, Grand Dakar, e DJ Boss, kanko minamo joyeux anniversaire, vraiment, anniversaire on samedi labama, foti labama, machallah, jama on notike, yimɓe ɓe wallidiri, DJ ɓe fof misti toon, DJ Lamzo, DJ Yaya Njano, a faami ɓe fof ɓe ari toon, machallah, ɓe notike e dow jan DJ Thier, kamɓe fof ɓe notike, ɓe waltike gañjo. Affaire on ko noon haray nanngindirno gila début, affaire on yahatano ha dunko ɗen, walla ha woɓɓe dunko. Parce que ko goonga, min DJ Lamzo, lawayno ko min si mi nodditi jama on, jama on nototo. Mais fii oɗo haray o anndaaka moƴƴa. So woni o nodditi, min DJ Lamzo hila wadde mo gaadowale. Walla min DJ Lamzo, ay min lan mari yimɓe. Kama mi noddita jama on, iwa ko événement makko, ara ko événement ngan, haray mi waɗaali ko labba. Ko sago an so woni neɗɗo, sa wannamo ko labba, a wannamo to heɓi haaju waltuɗon mo. Anno vraiment onon kadi ko bulure wotere nde wonnon tournugol. Anndi ko quatre côté nde waɗi. Hannde ko oɗo, janngo ko oɗo, fat janngo ko oɗo. A na sikko hannde an a gañke tun, inna an ko an tun. A faami ka? Ok, Yaya Junior, mi arta e ma, Yaya Junior. Ko sabu honɗum waɗi a naatɗa DJ yagal? Ah, sabu, sabu. Ko honno yiɗa DJ yagal ha naatɗa DJ yagal? Parce que an, façon laynugol, kuule buy lan anndama, mais no fof wolde. Parce que ane si ya, mi nani woɓɓe goo no waɗa DJ Yaya Junior, DJ Yaya Junior. Hannde a hewti ɗo. Ɗo laaɓa e foyde, ɗo kay émission ni, ni de. En tout cas, wallu DJ on, a faami, no welayno lan depuis ko début. Parce que min koye téléphone mi attino mixirde. A faami, téléphone mi fijirayno, han ko hewti, mi ari, mi heɓi ordinateur tosoko. A faami, mi keti ha ɓe envoyé la affaire ɗum ɗon, mi watti fijirgol ha hewti, ha mi arti e ma an, minu ma ya hollan ko no waɗirte. Toon voix ma on seeɗa. Ok. Ha mi arti e ma, minu ma ya hollan. A faami? Ha mi ari e ma, yiɗa yo mi holle. Yiɗa, yiɗa faala holle. Tawi automatiquement min mi debitino. Kono an kadi ɗa faala wonde après chaque instant. Waaw. Min kadi, ɓay hunde ɓay lan faalande, min kadi mi yahayno e ɓaawo jijeeɓe ɓe, mi wona ɗon, mi daara toujours ko ɓe animata kon, toujours mi etta, mi ettira doy kala ko mi yi'i ɗo, mi mandito ɗum ɗo, mi ara mi waɗa ko ordinateur. Woni are an ko affaire ko jiño naaduma e mum, ou bien ko affaire anndi woɗo ɓugo naata DJ yagal comme jiño, jiño. Comme jiño rek. Ka? Jiño, ah, DJ. Non, ko wala mi naata DJ yagal fii mi ara rewɓe, fii rewɓe hiɗa. Fii yo rewɓe hiɗa. Ça dépend no ɗuuɗi quoi. Andama, min kam mi wawa DJ Lamzo, DJ Bou andama, mi wawa DJ Bou. A faami taw, mais na, wona hiɗere dal naadi mayam. Ok, wallu ko wiɗa kon, ay DJ yagal ngal. DJ yagal ngal. A faami. Nadan, mi falnoka ko début de, mais andi wunden, ɓay ka gorko, exemple, ɓay ko affaire gorko yagal. Wunden a golla e côté ji ɗin, kala ko marchiri, a faami, haray ko ɗum ɓurantama moƴƴande. Min mom, famille an on fof waaw. Hiɗa anndi, naafi, waaw. Won ko mi anndi e mum, won ko mi annda e mum, ok. Voilà. Ya Junior, ok, mi haal, DJ yagal ko goonga. Neɗɗo tan naata wunden. Tana naatiri mayre miile, walla naatira mayre fii buzz, walla naatira ma fii ɗum, affaire ko ɓernde wonta. Non, min de ko ɓernde woni. Billahi ko ɓernde, parce que min, jontola, jontola, jontola mi wola. Jontola mi wolna ma, Lamzo. Lamzo. Ay min, hunde ande neɗɗo sa suuɗike an ari ñande goro ka suttako, haray hula hay fus quoi, a faami? Min moom, billahi, mi neeɓu hidde affaire DJ-yaagal. Parce que ko ari ha mi etti téléphone hilam mixa, ha hande mi hewti ko mi fewndi ɗo, tawde lan weltori lan hiɗi. A faami? Ko ɗum waɗi hila weltani DJ-ɓe ɓen fof, parce que ko sabu maɓɓe kadi ha waɗi ha mi hewti hande ko mi hewti ɗo. A faami? Mi yawaaki kadi hay gooto, ɓe fof la weltoriɓe. A faami? Parce que ko ɓaawo maɓɓe mum woni ha hande mi hewti ko mi woni ɗo. Ɓaawo e mettere ma, ɗum kadi a haala e mettere ma, Min, en tout cas, on fof ko maître. A faami? Buy no yawi douche. Fof no yawi douche, yaada douche, a tan ka sokola mo hewtaali. Mais douche hino respecta. Donc, a yeeɗo tun na woni luuɓi, kono saaji ma yoni luuɓi luuɓa yaay ɗon. A faami? Awa min gonga de, ka yawi lan tun kon lan anndi. Ɓooyi ma juuti no woodi ko sabu honɗum waɗi haa ɗum ɗo waɗi. A faami? Gonga mi arta ka ɗon fode ɗon. Parce que neɗɗo, kala ko jokkuɗa DJ-yaagal, min kam jokkata DJ-yaagal, enen fof alaa mo alaa problème famille. Kadi a yii DJ-yaagal, bus innay, sa jokkiri ɗum, an ka puyɗo, an ko wonɗa waɗde ko, ɓe hiiɗe, ɓay ɓe hiiɗa ko musique, mbuuɗi ma laaɓa, walla ɓe innama an a yalte e famille on, walla a rewno famille a yahata, a faami? Walla jokkere nan a yahata, ko ɗum kadi e buy, haray hino découragé e mum. Est-ce que a faami ko mi haala ngam won DJ bo? Haray buy no découragé e ɗum noon, ko honno yiyata ɗum noon an jama ɗum noon? Yi, on, ko honno yiyata gore men DJ ɓen? Mais min e ɗum noon, ko mi mari, ko mi yewta e ɗum noon. Sa jokki huunde, no woodi iwtirooɓe ɓaawo ma, inna ma, kaarijo ko wonɗa waɗde ko moƴƴa. No woodi kadi, ɓen ɗon hara ko e goonga maɓɓe ɓe woni, mais kadi no woodi iwtirooɓe ɓaawo ma kadi inna kaarijo ko wonɗa waɗde ko moƴƴa, mais hara ko fii ya yilto e laawol ngol ma hara ɓe añane ko wonɗa e waɗde kon. Mais neɗɗo ko minata sa gomi ko wonɗa waɗde kon, a réussira e mum par force. Ko yo neeɓu ma ɗum yaawa. Min mi fuɗɗi DJ-yaagal neeɓi de. Mais la weltani DJ Thier moƴƴa. La weltani DJ Prince. Parce que ko kamɓe ɗiɗo hollimmi no butore ñoƴƴirte. No bouton, voilà, no butore ñoƴƴirte. Mais min mi suuɗi e DJ-yaagal, mi fuɗɗi animation, hari ko téléphone mi jogii. Mi sonjay wa galle amen ɗen. Ha, waaw, ɗum ɗon on mi débutayno woni quoi. Mi yehi ha mi soodani hoore an ordinateur. Non, non, non. Parce que ko mi fuɗɗi animugol taw ko ordinateur DJ Thier mi animanta. Mi jokki mo ko neeɓi ko ordinateur makko mi animata, mi jogitaaki ordinateur. Mais ɗum ɗon fof ko ɓernde nde watta ɗum ɗon. Mais hari lan suuɗaade, baabe ngan nanay ɓe ina DJ, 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 mais ɓe waawaali faamude ko honɗum ɓe innirta lan DJ. Haa kamɓe tigi wonde ɓe tooñiray lan, mais ko il faut que heɓa décision. Ɓay lan mari jogiti ɓernde nde rek, inchallah, no woodi ko mi visi. Te han jooni kadi no woodi ko mi visi. Mi suuɗi haa baabe ngan ari tawi lan wolde micro ni lan animude. Ko nden ñande mi acci suuɗaade. Parce que ko il faut que heɓa ɓernde nden ko ñoli. Ayo. Awa, ko ñolta ko luuɓi daali, ko ñolta ko luuɓi, ani si luuɓi fof ɓanday. Ok, mi lanndo woodi question gooto mo mi arta e DJ Yaya Junior. DJ Yaya, en tant que DJ Yaya Junior, ke anndani ko affaire musique on jokkuɗen, affaire culture on. Ko hombo DJ guinéen jo mbo atti fuɗɗagol Sénégal ɗo? Aɗa ko DJ jo, aɗa ko guinéen jo. E nde DJ ɓe janndu ɓe annduɗaa ɓe. Ah, min de, wallu ɗum ɗon. Anndi min ɓay ko mi woni sakkiti ni ni ko wiyetee. A faami? Min mi innay ko min sakkitiiɗe. No woodi ɓe adiɗa, no woodi ɓe adiɗa. No woodi ɓe mi adi. Kono anndi min e hoore am, min mi joytoto min, ko min sakkiti quoi. Parce que olon ɗo fof kon patron ɓe an. A faami, kon hooreeɓe an, ko olon atti lan fuɗɗaade. A faami? Ko DJ jo hombo e nder Sénégal ɗo, mbele ɓe annduɗa ñanndu ɓen. An ko DJ hombo sikkata, ko DJ jo hombo sikkata, parce que DJ ɓen no ɗuuɗi. Kono noon la wayno ko bere baɗo waɗi men raññe ɗen. Fof no annda wona DJ Maraɗo en, DJ Juma en, DJ Serif en. Ɓeɗo fof tita wayno ko laari annda ɓeɗo. No woɓɓe ɓe annda wona DJ Maraɗo, non a nani inde makko. DJ Juma, non sigi a nani inde makko, a nani inde makko. DJ Adara en no ɗo, DJ Diallo en no ɗo, DJ Bari no ɗo, ka. DJ oya no ɗo ka, DJ o honno? On mbo wona, on mbo na woltu handa, on mbo DJ Son, wona hino. Son, Son. Ayo, ka. On non ko grand jam en, vraiment, meɗen weltani mo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Mais non nini ɓe suuɗi quoi. Min de, mo mi atti on nande e nder Sénégal ɗo. Hara non, wallu na fii lan jooɗi ko télé ɗo. Min ko DJ Yaya mi atti nande affaire ɗo, hara ko nantunooɗo innde. DJ Yaya. O welanno non moƴƴa. Han ko hewti ɗo. Ko ɗum waɗi. Ça veut dire ko ɗo idole ma, ha ƴettuɗa innde makko ne inda. Voilà. An ko idole, andi idole ma, welugol neɗɗo mi ƴetta innde ma mi jogi ɗo. E ɗum ɗa na gootum, ça fait de. A faami, mais ala problème, en artay. Régie, haray ta paari, men ndaaren morceau kadi gooto, arten ko plateau men Art 224, ɗon anndi DJ Lamzo, hiɗon anndi tous les mardi hiɗen ɗo e tous les samedi hiɗen ɗo ko émission men Art 224, DJ Lamzo. Samedi ɗon kadi wona Mounas, Mounas Ngor, kanka samedi fota fota wona seeɗa, kam ka ɓe ndaarde direct naane to en DJ Lamzo, a, meɗen ndaarde ma de min ne awa. Ɓe Ngor ɓe fof ndaar samedi ɓe en hacca ala e gooto. Samedi noon kadi wona Mamoudou, Mamoudou marché Fass. Ɓe Fass ɓen fof en salminii ɓe. Wona samedi noon wona Mariama Wela Ceke. E wona Mama Aïssa Ri 3, Mama Aïssa Ri 3 kam kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa, wona Ibou ɗon, e Sira, e Sira, e comment dire, ay noon ko ñaamo faljata. Sira ɗon e Ibou e Lamine, e Lamine. Kam kadi salminen fota fota wona seeɗa. Salminen ɗon kadi wona Sere Madina Wulaali, Nafi, wona Nenan Nafi en, kam kadi salminen fota fota wona seeɗa. Wona kadi salminen kadi wona Hadja Binta Kolobane, Kolobane. Kam kadi salminen mo fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi wona Modi Yaya, Modi Yaya Mali. Kam kadi salminen mo fota fota wona seeɗa. E DJ Mané, e Mané kadi, kam kadi ko journaliste ɓe jooɗi ɓe ɗo e Dakar, kam kadi vraiment ko ɓatta kono foti no labba. O yi affaire ji ɗi ndaali, ko ni, ko hannde wela janngo metta, hannde wela janngo metta. Haray régie, may ndaaren morceau gooto, arten ko plateau men Art 224, DJ Lamzo. Hannde ko enen e DJ ɓen, hannde ko téléphone on no wonno ɗo ni, appel ji ɗin doga. Ko nganndi appel ji ɗin dogay. Accu ko direct wonɗa, a faamay. Ok, may. Merci. Oɗo ko nenan Ousmane Paykun kun, gonga Ceerno Joppi. Mo hawa e dalal ko nenan tati tati, ɗon anndi kan kadi vraiment extraordinaire ko watta kon, vraiment, e neɗɗo kala ko watta dal, mi haali gila nanen, min ni, a, kala ko watta dal ka wakkilo rek. Sa wakkilike Allah wallay, sa wakkilike Allah dal, woni karamokoojo, woni ceernoojo, woni DJ-jo, kala ko jokkuɗa wonde nda, waɗde confiance waɗano ko ɓernde ma, parce que wonde fof ko confiance, hay neɗɗo ko confiance. Sa alaa e makko confiance, aɗa, sa itti e makko confiance, aɗa e boni. A faami. Vraiment, wona salminen ɗo wona mo kala, depuis ɗo e Medina, kam kadi ɓe jooɗi ɗo e Medina, salminen kam wona e Sal Petit Boy, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Medina, salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi ɗon wona RBG, RBG 224, kamɓe kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen daali wona Kaba Dollar, wona Lamine Lumbayara, Sissa Mamoudou, Mamoudou Sissa Avenir Sow, kan kadi salminen mo fota fota wona seeɗa, kan kadi vraiment hiɓe bokki e wonɓe lan courage gol, e wonɓe lan immingol doole an ɗen, ina DJ Lamzo ko ni, ni émission ma waɗiri ni, waɗiri ni, invite ɓe, accu invite gol ɓe, noddu ɓe ɗo, waɗon débat, affaire noon kamɓe kadi dal, vraiment ko watta kono foti no labba. Kala neɗɗo dal noddo ma, inna ma kaarijo, waɗiri ni, waɗiri ni, an o neɗɗo hiɗuma. Mais noddo ma, inna ma, e, ko jokkuɗa kon, accu to, so woni wallata ma ko jokkuɗa kon e mum, woto o bonnane ko jokkuɗa kon. Parce que, ah, gonga fotojo, lakum dinukum waliya din, mo kala e diina mum. Ah, ka, andi ɓe jikko ɗo wana tete en janga, walla menen men janga, ara ɗum koye suuma e wonno. Ko ayaji ɗen jippinani, ɗum jippinani ɗo ɓe ɗo. Ka, ok, DJ Ibou, vraiment, comme no mi landi oɗo kon, ko ɗum arta e ma kadi, est-ce que ɗa wawi andugol ko DJ jo hombo atti fuɗɗagol e Dakar ɗo? DJ jo hombo atti fuɗɗagol Dakar ɗo? Muy Sénégalais walla Guinéen? Guinéen. Guinéen. Guinéen jo. Ah, la Guinée 224. La Guinée 224. Ah. Bon. Ko hombo hakkille ma jonni ma e mum ko an si woni ko an? Min dal, ancien ɓe ɓen dal, min ko Son mi ɓuri basade e mum quoi. Son. DJ Son mi ɓuri basade e mum parce que e DJ Diallo, onon kadi. Mais ko sa ɗa e wona Son. Son ko DJ Abel en e DJ Son ne wonta, e DJ Sado en, e DJ Junior, ko ɓe wonta nouveau génération. Mais ça dépend. Ah, pour ɗum, mi alama ga. Diallo en, ko DJ Malado en, DJ Juma en, DJ Diawa en. DJ en, ko ɓe, parce que DJ Diawa en ko Dakar FM o wonno. Ko kadi ko na Dakar FM, ko Sop FM o wonno. Ɗum on télé ɗon ko côté VDM, ko o radio ɗon kadi côté VDM o wonno. 2014. On temps, tawi koye débutant ɓe, koye pay ko si koñ mbiyaji ɗo nekk difo. Ka. Ay. Na DJ Son, DJ Son kanko ko ha joni ko kanko ko e débutant ɓe on tawa. Ko gonga noon ko ancien. Tigi tigi ko ancien, mais manam DJ wonɗo animugol télé ou bien o ya Non, ko DJ guinéen min numa. Guinéen. Comme dam hakkille ma, an, min DJ on dal, DJ ancien. DJ ɓe, hay Diallo ko cassette ɓe andi ɓe no cassette. Mais DJ no e hoore DJ. Andi fewno mini DJ no. Non, andi animatrice, animatrice no woodi, DJ ga no woodi. DJ no. Mais no jooni an na DJ a woni an ko sikkata DJ ko wonde boîte de nuit tun sikkata DJ. Non, ça dépend de. DJ no woodi façon. No woodi animateur, no woodi DJ. Animo e télé e animo e boîte, ɓen ɗiɗo ça fait deux. Ça fait deux. Kono ɓe animoɓe télé ɓen ko ɓuri kon koye boîte ɓe rewri. Mais goɗɗo no waawi animude ɗa ko waawɗo animugol e télé, o waawata animugol e boîte, te waawɗo animugol e boîte, o waawata animugol e télé. Ah, kono ko fewndo min la waawi animugol, la animugol e boîte, min hila animude e télé. C'est parce que ko e boîte débutuɗa. Ko ɗum waɗi. Eyyi, ko e boîte débutuɗa, ko ɗum waɗi. Mais a waawata innugol ara e waɗa télé haa wona fort. Inna a yaltay tun yaha anima boîte. Jooni an dal hakkille ma ko DJ Son nangi quoi. Ah, min on ko non mi andi. Jooni a nangu ɗon. Jooni an DJ A Junior, an ko honɗum addi yaltugol wallum ko huɓɓindita musique? Ko garlum, ko huɓɓinda, harna garlum, ko honɗum en addi yaltugol? Ko firta DJ addi yaltugol, walla ko honɗum addi yaltugol, ko fijinirte? Ah, mi arta e ma e Lamsow. Toujours, olon patron ɓe am ɓen. On wolla lam. Ah, non, non, min de ko ɗon mi yarta, parce que, question, ça dépend rek. Andi, andi, hunde jokkuɗa nde, hunde jokkuɗa nde. Ok. Ko wonde hunde. Avant. Mais jooni a nottirama DJ, ɗum innaka DJ jo ɗum. Way DJ, ɓe nama way, way. Ɓe na hara ko fof ɗon. Hara fe ƴallo. Hara e fusa anda e. Ok, min hakkillan nden ko ɓuri nangugol ko virtual DJ. Ye, an ko virtual DJ. Min hakkillan nden ko ɗon nangi de. Jooni ɗon cassette ala ton. Non. CD ala ton, hein? Ɗum ɗo ala, disque ala ton, ɗum ɗo ala ton, ono inde bist. Ani ko ɗum cassette on tegete, ɗum ɗon ko lonke. Disque. So waɗa ɗo ni, affaire o huɓɓa. Disque. Mais andi min a pose en question. Min jooni ko ɗin question ɗi mi lana, parce que ko ɗi ɗon, ko ɗum addi yaltugol le mum. Jooni an sa andi virtual DJ, mi lan sukade virtual DJ, ɗum ko waɗde ɗum télécharge. DJ, Maanaam min ko posir la non question. O wi landi lan, o landi lan piiji tati. O wi lan ko honɗum atti yaltugol. Maanaam DJ ko honɗum atti animirde. Voilà. Ko ɗum o landi. Cassette ɓe atti animirde moyɗe maaje ɗe. CD. Na CD. CD. CD e cassette na goɗɗum. Oɗo ini cassette. Cassette e CD. Cassette woni banda. Banda ko menen ko min e pular banda. Ko noon banda. Abu tun na haala ɓe masi wala ɓe pita ɓe. Cassette woni firi firi, comme dar firi firi on. Eyyi. Woni cassette. CD ko comme dar wawɗo wa beɗum on. Ka. Ah, non, comme jooni ko noon CD, wona ka ko kollu makko, naada mo nder ton. Ah, CD e cassette fof ko gooto. CD, cassette, CD woni maanaam o waɗɗo rond ɗo, ko part o heɓata. Comme ni o wayata. Mi anndi ko comme da wonɗo rond ni hara ka radio, anndi radio heɓa CD, heɓa cassette. Ko CD après contrôleur. No woodi radio ji ko ga. Eyyi. Heɓa CD, ɗi heɓa. Am mi faami CD mo wonɗa haalde o. Ko CD, wa cassette ji mawɓe ado hannde ɓen kon, ko ɗum wonɗa wolde. Ko ɗum wonɗa wolde. Ko addi yaltugol ɗon. Ok. Ko addi yaltugol ko mi lanndi. Anndi ɗum no fof a neɗɗo, a tan gaddi jeeje ɗo anndugol ɗum noon fof. Essentiel. Parce que ayni ko en watta yengu. Parce que fodde musique no ɗuuɗi. Waɗa ɗaɗo wona musique latino no woodi. Ça dépend, eyyi. Ka latino no woodi. Salsa no woodi. Rock no woodi. Hein? Rock no woodi e musique. Kabo no woodi, kabo love, zaïrois, hein? Kundur, naja, afro, après noon o denso si yalti. Eyyi. Anndi ko yatta musique no ɗuuɗi, heno yehi ha 15 façon. 15 ha, min daga mi anndi ko ha 15 mi anndi min. No yehi noon ha to ha 20, 25. Faami ko ɗo wasi mi lanndima. Eyyi. Min hakkillan nden ko ɗon nangi min mom. An ko cassette nangi ko cassette. Voilà. Mi explique ma jan. Voilà. So mi wolirano mo famata quoi. Min mi wolirano mo non. Ok, voilà. An ko non hakkille ma joni ma, an non ko hakkille ma joni ma. Ko CD, min ko ɗum non mi anndi. An ko CD anndi. Ah, parce que maanaam affaire virtual DJ, si ƴawi ko jooni ƴawi. Ah, début ɗo, parce que hay début ɗo ƴawi. Haɗa e boîte. Ko CD. Mi yiyano wona DJ ɓe ancien men ko ɓe watta kon, a yiya ɓe waɗa comme ça CD ji ni, e ɗum ɗo ɓe winda ɗo CD, CD Youssou Ndour, CD o Binta Laali, CD ɗum ɗo ɓe waɗa ɗum e comme ça saku ɗum ɗo ni. Kun sa ɓe yano ko boîte, hara affaire ji ɗin comme ça, affaire go hino ɗo, affaire go hino ɗo. Jooni ɓe naata o e heede ɗo, ɓe huɓɓina musique on, son on. Ɓe naata ka ɗo, ɓe waɗi kirr tun ɓe ukke kadi o ɗo. Ari ordinateur alano. Ari ordinateur alano. Ko CD addi yaltude. Après donc ko ɗum noon ari, cassette ari, cassette, firi firi on. Firi firi. Après Walkman, Walkman. Anndi temps Tupac, musique e Walkman o ko e arno. Yuppa tuuba, waɗa Walkman o ko nowru, waɗa keppa kun ɗo. Ya. Ha ari affaire sari bed, sari bed ari mo yiɗa no fali, no hino fali, hino fali, sari bed. Ana mo yiɗa o ko ɗum fali, ɗum sikki ɗum ko popsi, na popsi mo ko e addi ɗum wonno. Ko 50 Cent gonga waɗa ɓe jala wonno de. O américain jo ancien jo ni rek. O addi ɗum, ko yiɗa mo o, ko ni. A faami? Ok. Voilà, jooni wona DJ ɓe no ɗuuɗi. Faami, on est beaucoup de DJ à Dakar ɗo. Ko onon DJ ɓen doit waɗugol haray jama o moɓondiray. Wonano enen nouvelle génération no faalira. Parce que tawi wona, te ɗum wona enen nouvelle génération wonɓe totogo ɓen. Il faut que hollen enen kadi, grand ɓe men ati ɓen. E nanngindiren. Kereya ko anndanɗaa hoore ma, vraiment ɗum no waawa attirgol hay ɓe immotooɓe tawa e men, enen kadi tawa e waaway jogondigol e ɓee ɗon. Ko honno waɗirten ɗum non an? Ko mi yewtuma kon naane rek. Anndi bullal ko baggal seeɓata. Hannde, hannde, ko comme ko mi yewtuma naane ko rek. Parce que guerre no memminino kabi ɓaawo. Grand ɓe men ɓen. Jooni noon ɓe inni wo, siɗa faalaa yo on gompiro ɗon taƴu, ko il faut que taƴa ngol ɓoggol ɗon taw. Na ɗum ko ari wo ko ɗon kontinta. Parce que hannde, hannde, si a ndaari équipe, DJ ɓe no ɗuuɗi, hay enen ɓe jooɗiiɓe ɗo, an ka équipe feere, min ko mi équipe feere. Te ɗum ɗon dans les normes, ɗum ɗon dowaaka. En tant que Guinéenjo, mi Guinéenjo, ɗum ɗon dowaaka entre men. Mais si a ndaari ko ɓurata waɗugol ɗum ɗon, ko mi haalan ma ko rek. Ronkude faamotirgol. Ma mo kala an tigi a annday oɗo exemple, a yehi oɗo, annda way oɗo no waaw ma, mais ko il faut que min mi jeema forcugol, fii yo mi howtito on non ma. So mi jooɗike min tun, mi miijitoto min, mi nanngay hakkille am, mi annda way kaarijo no waawi mi. Mais si jama on tumbi, min mi jaɓata ɗum ɗon. Parce que neɗɗo kala koko a jaɓata manam cippinde e hoore ma hakkunde yimɓe ɓen towna goɗɗo yeeso ma. Tu vois? Jooni dal ko ɗum ɗon ko il faut que enen dal, enen nouvelle génération immiɓe ɓen, ko enen wawata nanngindirde. Parce que grand ɓe men ɓen ɓe woodino ko ɓe rewdi. Enen kadi ko rewteten no, ko enen moƴƴinanta hoore men. Ɓe inni wo suudu ndu darotaako, fondation alaa. Mi sikki grand ɓe men no wonno ko ɓe créé no men da groupe. Honno de groupe on inete, mi sikka an on maɓɓe, an ɓe bonno Passion 224, mana ko Passion 224, Passion 224. Ɓe kay ay ma diaro si ɓe ari ɗo kon débat ɗon ko il faut que o doga. On Passion ɗon ko sabu non on Passion ɗon accita. Hake ha grand ɓen hoore mum janɗo men ari fuɗɗike respectugol ko ɓe jokki kon. Mais on yeeya hakka tun ɓe dogi ke ɓe deƴƴiti. E haray on Passion ɗon min haray ɗum ɗon ngala nilan seeɗa. Ok. Yaya, à chaque fois mi alnima. Haray téléphone ji ɗi ngay waɗi silencieux ɗon anndi koye direct wonɗen. Ok, haray kala faala min noddugol men, a wawi noddugol men ko numéro appel on, hara wona ko ni téléphone ji amen. Parce que hannde ligne on o yaafoto hannde ligne on hannde e appel dogata hannde ko télé, mais no anndi pratiquement samedi ha e janngo appel on dogay. Ko émission Arti 224, DJ Lamzo, ɗon anndi DJ Lamzo ko fii mon, e ko fii jama on, e ko fii mon waɗi ha men jooɗi ɗo hannde, ko onon okki men doole, e ko onon kadi men mari, men ngala sina onon. Samine noon wona ɓe Kundara ɓen, moƴƴa moƴƴa wona seeɗa, samine noon wona ɓe Tunturum ɓen, ɓe Daka, ɓe Hoore Fello, ɓe Ley Fita, ɓe Dalaba, Daale, a cara e gooto. Wona ɗon Moussa Goor Yalla ɗon, kanka samine foto foto, wona Ibrahima Tete, ɗon e Paate Ley Fita, Daale e esiraaɓe an ɗon ɓe Ley Fita ɓe fof en accala e gooto. Esiraaɓe an ɗon Wela Bingawal, kamɓe kadi en accali ɓe, ɗon anndi kamɓe kadi vraiment ko mbatta kon no foti no laaɓa. Si mi arɗo ɓenne DJ Lamzo jooɗo, mi waɗanama hiraande min nano. Ko ɗum waɗi Wela Bingawal, ko Wela Bingawal tun innete. On faami ka. Samine noon kadi wona grand Sidi Dawiyaji. Wona ɓe Sidi Dawiyaji kamɓe kadi. Samine ɓe fota fota wona. Samine wona Lamine Touré. Wona ɗon e Lamine Touré, Lamine Touré ley Konen. Kan kadi saminen mo fota fota wona se. Samine noon kadi wona Koto Sori, Koto Sori Kubiya. Kubiya ko centre, kanka samine mo fota fota wona seeɗa. Samine noon wona Tama Diala, kan kadi vraiment wari Sénégal ɗo waɗi ko laaɓa concert makko Grand Théâtre, machallah. Vraiment ko noon woni neɗɗo artiste moom da ngay ouvert, xam nga, wàccee sa bopp àndal ak ñëpp, nga xam ne ne loo munta am, nit ñi ñoo la ko jox. Loo munta am, nit ñi ñoo la ko jox. Nit ñi, parce que a heɓata ɓuri jama o. Kala ko marɗa o, ko yimɓe ɓen jonta ma ɗum ɗon. A faami? Samine noon kadi wonde wona ɓe Labbe Maali Yembere, Gaawal Binaani, Gaawal Binaani dal. Ɗon haa ɓe Juntu, Ndita, Ndantaari, kamɓe kadi fof en accali ɓe, vraiment Lagine ko 224. Wona haa ɓe Maasi ɓen ɗon, Ɓunndu Ley ɗon e Ɓunndu Dow, e Kollangel. Non, ɗon accu mi jaɓana ma min kadi. E Ɓunndu Ley ga, e Yorgo, Yorgo mi annda, Yorgo e Gaɗa Muñe. Yo. Jigi Maasi on, ndela ngandi seeɗa, kono walla no woni mi annda, mais inde koy mi nanay koye seeɗa ga. Indele ɗe no ɗuuɗi toon, comme no kontirɗa noon rek, haray meɗen hiwro fep. Mo kala ko wontiri o, haray meɗen hiwro mo, meɗen weltano mo kadi ko heɓi tan makko, ko acciti tan makko fop, o jooɗi e ndaarugol men. Haray ɗum ɗon kadi, haray mi wonanaali ɗo gooto, si wona onon wonɓe men e ndaarude. Onon kadi haray meɗen weltani on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray meɗen hiwro ɗon kadi Gongore Maasi. Beeli, Hoore Ɓunndu, Yorgo. Yorgo. Tu vois, haa Deben, Babi fof dal, haray min accaali haray gooto. Haray miɗo ɗo weltana, foto wona seeɗa dal. Ok, voilà, merci. O yii ko kanko anndi toon, ko toon o jeyaa Maasi Pita. Ha, oɗo kan kadi, mi anndaa on to gino jeyaa, minen kadi Oɗo ko siɗɗo am. Voilà. Ko menen on. Ko menen Maasi on tun woni ɗo. Voilà. Ndaa ɗo ko min tun jeyaa ɗo Koundara quoi. Mais alaa problème, Koundara gooto gaynay, hakkunde Allah no min accata. Guerre tun. Ay ga. Ok, wona, si wona ɓe Maasi ɓe dal, en samni ɓe foto foto na, si ɗen accata alaa e gooto wona daali. Kala wonɗo e ndaal ko hay hannde noon si appel o no moƴƴuno, waɗayno question ji ko lannda ko e ɓee ɗo. Mais hannde ko min e maɓɓe tun woni ɗo. Mais inchallah moƴƴay bientôt kadi waɗde maɓɓe plateau ara, grand DJ ji ɗin kam no jooɗi. Parce que anndi ñamaku, si ɗe ɓenndaali a yawtude, mais si ɗe ɓenndi tun, a annday ɗe ɓenndi. Parce que ko ɗe oyata kon e ko ɗe ɓenndaali ɗo na gootum. Ka, bullal, a inni bullal ko Bullal ko baggal seeɓata. Hein? Ok. Voilà. O yii affaire ji noon laaɓa no foti haray. Régis à Paris, min ndaare morceau gooto arten, woodi ko lanndi Dembe, lan anndi wayntoɗen neɓata émission on 30 yona, ɗon anndi kono niɓɓi ɗo, kono weldirta. Sa pari ɗon Régis, mayin. Voilà, merci. Min mi waaloto, mi ɗaanotaako, mi suddo, mi suumotaako. Hiɗon anndi vraiment tati tati, annde daali ko problème. Hiɗon anndi ñande o ñande ko piiji welɗi tun e piiji kesi. Hay ka. Ok, wona Mariama Diallo, Mariama Tingueji, kankadi mo ndaarɗen, kanka samnema fota fota wona seeɗa, Mariama Tingueji, o langa DJ Lamzo pour fiyon ɗum, menen ɓe Tingueji ɓe nga wolata. Min ni, ah, ɓe Tingueji ɓe nga woni kala o naatay, waawa noddugo ɗum en anndata wa Tingueji no ndaarde. Parce que wona Moussa Tingueji, kankadi o nodday, a faami, mais wona Alpha Tingueji ɓe nodday, an kadi, an tanga Mariama, an kadi vraiment a naatay nodda. Sa yi numéro Orange waɗama, ɗum noon ko fii fof, a faami. Ɓe Tingueji ɗi ngam ngam sani foto foto wona tan no wona ɓe Malika ɓen, ɓe Malika, ɓe TP, ɗon haa ɓe Parcelles, Jammugel, Guinaw Rail, Rail, Grand Mbao, Petit Mbao, en accaali hay gooto e mum. Ɗon anndi vraiment kamɓe kadi, Jama TV dal no partout, ɗo haa Thiès, Tamba, ɓe Tamba ɓen kamɓe kadi samnemi foto foto, ɓe Kolda ɓen kadi, ɓe Casamance, Ziguinchor. Kamɓe kadi samnemi foto foto wona seeɗa. Eɗon anndi kamɓe kadi vraiment ɓe ndaarde émission ji men ɗin tous les samedis et tous les mardis. Émission DJ Lamzo, Arctique 224, DJ Lamzo, eɗon anndi. Ma wela ka ma wela. Ok, DJ Yaya Junior. Avant da wongol e DJ, ko honɗum addiɗa fuɗɗagol gollugol? Ko honɗum wonɗa gollugol e mum? Ah, min moom, ko mi atti kon gollugol, moy ko mécanicien mi atti gollugol. Mécanicien. Walla fiju ndaar ndunu. Kadi. Na fiju ndaar ndunu. Ko honɗum addiɗa gollugol an? Ah, non, non, anndi woni fof koye laaɓu ka. Ah, min moom, ko mi basique on, ko mécanicien. Ko mécanicien addiɗa gollugol an? Mi ɓuri kadi basaade kadi sa e hoore. Ala o yaali booli, a wala ala e fof. Ko lajugol mécanicien waɗa. Non, anndi en yewta e woni. Parce que min histoire an hono ɗuuɗi. A faami, so ene yewta histoire an hono nder min mi yeyi ndiyan ka. Mira o jii booli. Ah. Kadi ko mi yewo kadi mi haala ya ñande ko premier fois Diallo no invité 2STV. O inna Lamzo ko non golluɗa. Min ne mo garandi muɗi ko waɗi ko golluɗen ɗo ko ɗo walten. Kono goɗɗi goo mi yemmiti mi jonni mo mi acci. A faami, weeti min ɓe noddi la min, "Eh, Lamzo, kana mi ɗeego ndiyam min?" Ah, c'est vrai. Golle ala, ala hertiteede. An kadi DJ Ibou, ko ni matti an kadi gollugol an kadi? Bon, min ko mi acciti janngugol, ɓay mi jaɓaali janngugol. Jaɓaali janngugol, ah. Mi jaɓaali janngugol, mais min, so mi inni mi jaɓaali janngugol, parce que jama bus nanngay, haray o anndaa hay fus. Mais lan janngi yer dépannage quoi. Yer ko mi waawi dépanirde, yer ko mi waawi dépanirde hoore am. Parce que mi winnday, mi liiray. Fete bajjo wanno ko o yeɗo wona, o yeɗo ganda Canada. O wudi to wunduko e ndaargol ɗo. Non, bon, min moom, mi nata lan kay, da nga ñibbi gis ne léegi. Bon, min mi nata lan janngi, ko mi nata lan anndi ko mi anndaa quoi. Tu vois? Mais la waawi dépanugol hoore am, parce que sa winndi mi liiray. Tu vois? Mi liiray dal, mi wowlay, mi winnday fof. Est-ce que a faami? Mais ko mi acciti janngugol peran ko ɗum ɓe atti lan naadude mécanique auto. Woni honto ancien piste ɓe atti lan naadude. Mi acciti ɗum ɗon. Yehi haa tawi hannden kadi mi ndaari ko ɓuri lan accintinde noon ɗum ɗon kadi. Parce que mi ndaari patron jo an hay jogiiɗo lan on kanko e hoore makko ko jogitaaɗo quoi. Tu vois, mi ndaari te fiyo mi waawa paasugol e ɗum ɗon. Watta yombo yan. Mi acciti mi naati mécanicien moto. Moto. Kadi ɗum ɗo woni ko ɓernde am. Mi sikki oto DMA on kadi a gollaali e mum. Non, à part ɗen golle ɗon ɗiɗi. Ah, no anndi, woodi ni mbela ha DJ Ibou, hari gollayno e DMA. Woni on DMA, Taxi bagage. Taxi bagage. Mais min mi gollaali ɗum ɗon. Ko golle am, métier an tigi, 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 dëggantaan. Ko ɗum ɗo woni ko métier ka hoore am. Ko mécanicien moto. Mécanicien moto, ko ɗum woni ka hoore am. Parce que hannde, hannde hay so mi alaa waɗde DJ sax, ko mécanique mi woni e waɗde. Ewa, parce que DJ yaagal ngal, so yi ɗum no fof lanndaama, parce que DJ yaagal ngal wonaa souvent dogata. Parce que wonaa DJ yaagal ngal a waawata anndugol ñande wona ñande. Enen Guinéen ɓen, haajuuji men ko dimanche watta. Haajuuji woɓɓe maɓɓe ko dimanche tun ɓurta waɗugol, so woni ko la Guinée wonda ton alaa dimanche, alaa samedi, haaju no ɓe faala ɓe waɗay. Mais ɗo ɓay jama on gollay, te kadi jama on anndi wonaa ko mo woni, ko dimanche. Jooni noon, wooday ko nannguɗaa dimanche e lundi haa e samedi. Si programme heɓike dimanche, ya golla programme on arta. Mais a waawata basagol tun inna an ko e DJ yaagal ngal tun basiɗa. Ɗum ɗo waawata wonude. Parce que jama on, hay ko ɓeydi ambiance o, ɓe watta ambiance ñande o ñande, ɓe watta ambiance si haaju waɗa. Ewa, ɓay hay ɗo wona DJ yaaji waɗo soirée hannde. Wona kadi ɗo e 2 mois, 3 mois, o suttaade ko ɗo soirée hannde, o waɗa hannde, hannde o noddita jama o samedi. Samedi o noddita. Menen tigi mi inna Yaya jaa yimɓe ɓen. Eyi, kay. Min e hoore am, min ne o jeyaala. Awa, ko ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo waɗi important, DJ jo, vraiment, kanko nannguɗaa mo, a droit ɗaɓɓugol golle ko ɗanar ma ɗe jogtirta, wona Hezbo Rap en, walla wona Ceere, wona Kim Jo en, ɓen fof no woodi ko ɓe jogiti, ko ɓe gollata. Ɓen fof no woodi ko ɓe jogita. Na fi anndaa section ari inna an, ɓay a anndaa ma gollata. Si haa ɓooyi ko gaña ma tortoɗa 100 francs, 200. Woni no way boobi fila ñoodi ma ñaar 100 francs walla 200. Tawa ɗum alaa sens. A faami? Kala neɗɗo ko watta daali, ko ɗum waɗi, il faut que heɓa rêve, ko ɗum woni rêve. Il faut que heɓa rêve quoi. Jooni, ok, DJ Ibou, mi ara ɗon, comme mbo wata ɗon sammitingol, comme mbo wata ɗon suuregol ɗon, wawa waɗugol émission o hannde hewti sera tirage, gonga Ceerno Diop tirage, c'est la fin, walla tirage à la fin ka. Bon, haa jooni kadi mi arta e émission o haa jooni. Min na kadi souvent dal, il faut que mi weltano wonɓe e ndaarde ɓen, parce que ɗum ɗon ko temps non. Accuɗo ɗo temps mum fop ari ndaarugol ma, ɗum ɗon o sikkata ɗum ɗon ko busno. Haray la weltani wa Yombol Benn Brak, parce que fendo ni ko ton men basori. Haray meɗe weltani wa Medina. Mi sikki noon jooni wona célibataire mi sikki. Ka, an ka mari. Ah, non, Haray meɗe weltani. Mi yamen woni kono ma ko ma mi sikki dey ka nouveau marié, ka, na nouveau marié, parce que da ya goɗɗo si neɓe moni mbaɗa e fils gooto. Anndi o ɗon jooni o feƴƴino nouveau marié jooni, aha. Donc kay haray ko gonga ma, ko wiɗa kon. Lande mo kanko tawi ko marié. Kanko ko célibataire. Ni taw DJ Lamzo waɗata DJ Lamzo ko célibataire. Kono noon ñande DJ Lamzo waɗi mariage o, hein? No yombata. Problème. Hakkunde ngala yombata. Mi ɗuɗa problème. Problème mi ɗuɗa ɗum noon. Kono la Bon, min kadi, mi arta e ma ha jooni so mi feƴƴi hiwragol siɓɓe am ɓen e hiɓɓe am ɓen. Tu vois, haray la weltano kotirawo an Jibi. Parce que kanka ɗo courage e la moƴƴa, la weltano DJ Thier, la weltano DJ Prince. Vraiment dal, so min ni mi limay dal, mi faljay. La weltano Mariama Bobo, la weltano Aïcha Bobo. Tu vois? E kala wonɗo lan ndaarde kadi, mi arta e ɗum ɗon souvent. Jooni mi arta e ma Lamzo, mi inna ma bon courage. Parce que ɗum ɗo no fotino là-bas. Hannde, hannde, Bobo immaaki tun dogi. Ko hiiɗa wo no woodi sabu, aduna ko sabu, laahara ko sabu. Ɓe inni no wo, si goɗɗo inni acciriima sabu, wata lanndo ko sabu honɗum, haray no ɗuuɗi. Tu vois? Jooni haray meɗen weltaniima moƴƴa, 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 moƴƴa. Parce que vraiment, ko haa ɗo dal min innata. Kadi Jama TV, haray kadi weltani ɓe kam. Haray la weltani kadi Jama TV. DJ Wuri, Jama TV. Giɗo, giɗo, DJ Wuri, giɗo, giɗo Jama, mi sikki ɗo nganndira seeɗa, wona seeɗa ka. Ono menen nganndira seeɗa. Nganndira, mais ɗo yindira seeɗa. Meɗen yindira seeɗa, mais mi waɗa minante quoi. Mi waɗa minante, la weltano DJ Wuri moƴƴa. Haray mi yiyama, haray mi waɗa ma ràññee moƴƴa. Anndi tawa ma yugo ma janngo, janngo mi ara e ma tawa. Inna mi yiinoo ma, kono hari ma hani e waawi yewtugol. Eyi. Est-ce que a faami? Ok. Haray kan kadi, mi salmina mo ko télé on dal ko fii men dal. Télé on dal ko fii men, sen golli ko fii men, sen gollaali ko fii men. Ok. Merci DJ Ibou. An kadi DJ Yacine, kono wantuɗa, woni wantuɗa ɗon kam mbokkanta ɗon, ɓay nani noon. Tanka célibataire, waɗe ɓe okkuɗa e mum ɗon, dédicace, anndi. Ma, ah, no anndi. Anndi, kañum ko jeeya tun kadi. Non. En tout cas, min la weltani fof wonɓe daarude en, a faami. Wa Jama TV kala weltaniiɓe fof, a faami. Wa jijeeji ɗin fof, so min ni mi limitay, comme ko Ibou woliri noon, mi faljay quoi. Faami, la weltanima an kadi Lamzo moƴƴa. Ko déplacement addi men han ɗo. Ko sabu kadi quoi, a faami. Parce que la weltani ɗo fof, surtout ma fans club kadi GMG ɓe fof la weltaniiɓe quoi. E GMG en, e groupe aji ɗin fof nani mi accaɓe, a faami. Parce que hannde so ari haa mi hewti ɗo, ko mi woni ɗo, ko sabu maɓɓe ɓuri la wallude kamɓe. A faami. Toujours la weltani fof quoi. Ok. Merci. Voilà, DJ Yaya, haray ko ɓeɗo manno, madno hannde invité ɓe, ɗon anndi. Kamɓe kadi ko DJ yagal ɓe jokki, ɓe ko ɓe débutant ɓe, kamɓe kadi anndi débutant e yawɗo ha wona annda na gotum. Neɗɗo ko hay si a woni aduna fof anndi ma haray ka hakkundejo, mais non, e a jippina hoore ma yahata jama on, vraiment kamɓe kadi, ko ɓe watta kon no foti no laaɓa, min naɓe ɗe di courage, di courage. Kala hunde jokkuɗa ɗa, hay ko hujugo jokkuɗa wakkilo. Parce que anndi fof no anndi mecce ma ko hujugol, wakkilo hujja moƴƴa moƴƴa. Si ɓe nangi ma, si ɓe nangi ma, ɓe nangide ma e buy, ɓe annda hujji. Ok, haray men ndaare noon morceau Sayfon, Sayfon Balde, ka arte noon ko plateau men, min kadi mi wawa wayntogol jama ngi ɗon anndi. Samedi moom, donc samedi moom ko waɗi préparé, may. Voilà, voilà, merci, merci. Ɓernde an nden fenani lan, lan giɗo ma jokki goɗɗo go tawa e ɗum noon kadi no, vraiment, no waɗi ɗum ɗo seeɗa quoi. Mi yiɗa ma jokka goɗɗo go, walla ɓernde an nden yiɗa ma tigi, ko ɗum waɗi ɓernde an nden fenani lan. Faami, voilà, Sayfon Balde, kan kadi la waynugol mo bientôt, iɗen ɗo enen e makko Dakar ɗo. Bientôt ka enen e makko Jama TV, ɗon anndi, Sayfon, machallah, ko watta ko kadi no foti no laaɓa. Haray, mi waynugol ɗon vraiment, émission on laaɓama foti, jama on la waynugol, bere nawnuɓe ɓen, mi toroto Allah, yo Allah ndikkin ɓe, kamɓe kadi ɓe arta ko ɓe wontuno ɗon. E nder sokaaɓe ɓen, mi toroto Allah, yo Allah yaltin ɓe e problème ji maɓɓe, kamɓe kadi, haray yo Allah yaltin ɓe problème ji maɓɓe, ɓe arta kadi ko ɓe wontuno ɗon. E nder kadi ndikko ɓen kay, mi toroto Allah, yo Allah kadi sellin ɓe, yo Allah sellin ɓe, okkoraɓe ko ɓe faala ko, parce que anndi neɗɗo ko sa selli, ko cellal ngal waɗi fii fof. Cellal ngal no ɓuri milliard, cellal ngal no ɓuri oto, cellal ngal no ɓuri galle, cellal ngal no ɓuri étage. Cellal ngal dal fotitaaka guɗa. Yeɗo woɓɓe na ɗon mari milliard, minti milliard. Si ɓe yibba e ndiyan, ko ma ɓe naɓe ko hôpital, ɓe branchene rakolji, si ɓe yibba ndiyan. Jooni noon, an jottiɗo milliard on, e an selluɗo on, an selluɗo on hiɗa ɓuri jottiɗo milliard on, parce que ko cellal ngal woni fii neɗɗo. Cellal ngal woni fii neɗɗo. A faami? E kadi, e waɗugol kadi entraînement on, tentin noon kadi neɗɗo kadi, aɗa waɗugol entraînement kadi, e ɗaɓɓugol kadi kaydiiji ɗin, carte consulaire. Jooni, ambassade on jooni, ko Wokam o woni, pharmacie Mamel. Jooni, sa déposé carte consulaire ji ma ɗin, ko stade Wokam arta déposa, ɓe naɓa, après ɓe kamɓe ɓe ƴetta, ɓe naɓa pharmacie Mamel, après aranamo stade Wokam. Haray wakkilo ndaɓɓen kaydiiji ɗin. Parce que ɗon anndi, neɗɗo kala ko watta wonnugol, aɗa e pays goɗɗo, iɗa woni e jam, a waalay ko yaasi, a waɗay ko faalaɗa, yiira erde faalaɗa, goɗɗo wattama agressé, a waɗama agressé, na ñande o ñande. Wona e place ma, goɗɗo tawta e place ma, yaltinama ko wonɗa. Haray yettu Allah, wakkilo heɓa kaydi. Carte consulaire seera, carte consulaire ko 1500 jarata. 1500 woni carte consulaire photo, 1000 francs, ça fait 2500. E moƴƴinande ma carte consulaire, ko a yaltay haa weeta. Tentino wona menen ɓe DJ ɓe. Menen anndi, menen jotti ɗum, mi yaaka, mi yaaka, min faala. Si a jotti carte consulaire ma, ko honto na natta, ko palais to wona natta. Sans autorisation, sans demande. Si ko tribunal, ko on carte ma consulaire naɓata, présenta ɓe accita ma naata. Si ko police, ko on naɓata, ɓe accita ma naata. Si ko golle, ko on naɓata, ɓe accita ma golla. Awa, enen se respectake e deji, kamɓe hiɓe respecti kaydi. Ko kaydi woni fii fof. On carte ma consulaire ko palais tu wona naata, palais. Hay banque yawɗa, ko on carte ma consulaire naɓata, présenta ɓe innama naatu. Retira mbuuɗi ma ɗin arta. Faami, palais noon, naatugol palais, hay menen journaliste ɓe, ɓe naata e palais ko ma men winda demande, mi yaha ko procureur, mi winda. Ɓe yona men autorisation, yo men ar men naata, mi yaha mi naata, mi haalda e président o. Kono si na ɗum ɗon, mi watta yawgol ton sans autorisation. Kono noon ko hetti kon fof, meɗa wawi yawgol, min présenta carte amen pression. Mi yaha min présenta, mi ara min naata. Parce que andi, ɓe andi haray ko en tant que journaliste, haray ko kañum présenti. Faami? Haray merci min noon, vraiment hannde en fuɗɗorno. Bisimillahi, en gancoro kadi. Alhamdulillahi. On faami? Haray mi toroto kala yiiɗo ko mettata ɗum émission on, haray lantoɗen ɗum yafuye. Haray kala ka yiiɗo ko welata ɗum, haray ko noon men faalira. Haray tous les samedis et tous les mardis, hiɗen ko émission men Adide Sans Fingade. Haray kadi kala faalaɗo min invité mi ko télé ga, si ko min faala yo mi invité, a nodda lan ko numéro 70 324 51 12. So woni a faala fi télé on, kala faala mo invité ma ga nodday tel numéro télé on, 78 116 82 38. Haray Jama TV ko fi mon. Haray merci beaucoup. Wassalam. Haray bientôt min noon. Bye bye. Hiɗen e samedi 14h30 à 15h30. Haray merci beaucoup.